e nder radio ngalanka ɗo e ɓoyde seeɗa ɗo heɓaki taw komin kaldinani subaka mawo aroy hen kanko ɗum wata ko haalana en e waɗa hen témoignage makko. hande tawi ko radio Cocorico international keɗɗon sohna Diarra. eyyi ha hande mataw en jokkat tan puisque enen gandi quand même ko waɗa ko e nder Mauritanie en mbawa haaldude ɗum ɗo hande puisque guili Mauritanie diida ha joni enen gandi kay bonande tan gonɗen e waɗede enen ɓiɓɓe ɓaleɓe Mauritanie naaɓe wonno kodduɗen kay musiba yimɓe musiba ko ɗum waɗi ɓe gonani e gongo e fena wonɓe fenade ɗum waɗi gili nden ha joni lamɗo garɗo fof wonko addi lamɗo garɗo fof gonko addi addori bonande e fewde ɓaleɓe kono eɓe mbaɗi ɓe gonɗini systéme maɓɓe o no gonɗini ko kamɓe tan laamoto Mauritanie systéme o no gonɗini goto e maɓɓe fof ene foti wadde geɗal muɗum ke feccuɓe geɗal muɗum ngal foti wadde e nder dow ɓaleɓe bonande ɗum ɗon noon enen gandi sen kaali ɗo eten gissubaka ha hiirini gasata kono noon ma wood kadi ni ko ɓeyduɗen hen ko heddi ko kadi ni kuccen e wasiyaji ko ɓeydeten ko hen ko ni wayi domin jihi min goni ɗo neten e Nouakchott ha juuti min mbi yomin jahata Abdourahmane Wulu ko war tawde ko kanko ari Nouadhibou jaggi ɓeɗo worɓe o ari ɗumen o wari il faut ko jeyanta makko jiyandu min jihi min dawri jaade to Abdourahmane min jihi to nitino min ummi galleji amen gore amen fof hedde 9h en min gari galle makko hedde 10h min goni ɗon ha hedde 10h30 11h min ji gardien goto en dari damar galle makko min namni gardien o min mbi ɗum Abdourahmane Wulu ko war kam beele enen ɗo o wi ala Abdourahmane ala ɗo mi tawde o ala ɗo jehen ay oy ko juugere jehen to juugere to jooɗɗen min jihi min jooɗi toon ha juuti tan min coyni Abdourahmane ene yalte galle muɗum ene wona oto mum ene yaha ene fayi wuro e tan mbimoɓe Abdourahmane de nene yaha rewɓe ɓe goddunoɓe min dari ha ɓoy min wadde kooten min gone ko hodde min kotat ɗo ɓalli amen ko maayi ɗi bidis min jinno ko yiidam ɗomin kotano ɗo ha min jaharno ɗo min ngabbanno ɗo yetene e tali godron tan haw oto makko jippi tan sere presque ke koyɗe amin tan mbimoɓe ni Abdourahmane de nene yaha tan jawni mi darimi e hoore oto mbimomo Abdourahmane oɗo ko joom suudu Tambaru o ko joom suudu Lom o ko joom suudu Lamtor Camara tan o waɗi marhaba o darti min ji min jeeya makko hamin jotti domin jotti nde direct o fayi ko nder suudu makko wonduno joom suudu makko o fayi ko nder suudu makko o woni toon debbo o bismi amen gayeten e salon addani amen jaram min mbi min jarani min jooɗi ɗon ko juuti o arani min mbi debbo o minen addani amen ɗo an addi amen ɗo ko yidde haaldude Abdourahmane Wulu ko war debbo o noddibo wibo yo ara o ari do ari nde o jooɗi ko juuti o wakliti ha ko juuti min mbi minen addani amen ɗo ne jooɗade ɗo addi amen ɗo ko yidde yewtidde ma tawde an wonno commandant base directeur marine ko an kadi ari toon nangi ɓe min jiiɗi yewtidde ma o wi voilà o fuɗɗi o wi hande mon mbi ko onon ko worɓe mon bara mon mbi ko onon mbaasi wantiraɓe mon worɓe mon mbi noon kono
marin ko min waasi puisque hande laaɗam hay laana ngoto dillata hande marinam boni ha boni dug o haali haw kayni heɓɓiti mbimo Abdourahmanul Kor an ɓeeɗo yimɓe ko onon dawdi subaka goto so wi woni on dawdi subaka goto ɓe nanngama an ɗo joni ka jaltinɗen hoore ma ɓe nanngama an a arani amen ɓe mbarama an a arani amen wona duwaw wona yettade amen salmina iɗum ne hawni so an aɗa woya ɗo hande wiide ko an waasi minen kay ko minen waasi o heɓɓito wi voilà o ronki jaabade o jooɗi ha ɓooyi o wi min neli toon ben aw min neli toon netene ba partier hamum min jiyani ben aw ni ba parti foti min jiyani tan hankadi caggal ɗum o haalani ɗon ko fayidini dal won tan e ruytude hankadi o haalani min ummi min kuuti min gandi hankadi ɗum ɗo ala ko woni ɗon ko metti tan min jeehi nde min jeehi ha janngoye mum toon garmi galle Diop Ibrahima e lieutenant Diop Ibrahima wimi ko capitaine Diop Ibrahima wimi andi ma taw ay yindiri e Abdourahmanul Kor bima ha mi yindiri e makko o wi rewɓe arnoɓe ɓe fof an ɓuri hen ɗum suuɗi salmar ɓuri hen bonde o wima noon o wi noon o neli o haali on tan o haalan ɗum o wi rewɓe ngari toon en kono rewɓe arnoɓe ɓe fof ko min ɓuri bonde mbimombo mi jaɓi min kay comme bon kono kam o suwa andude bondam nde puisque ala ko kaldum e makko ko kalanmoɓe ko wiyete mbimomo tan ko warani dunade amen fonno arde dunade amen kamɓe nadduno e subaka goto mbimomo o suwa andude comme bonɗo taw mi suwa hebde e wonki makko ki o suwa andude comme bonɗo ɗum ɗon yawti minen gandi noon min jetti Allah nde min ngari nde min tawi ko kureji fof wonno mette ɗe ko ɗen fof ndendi ɗum min tawi ko kureji fof no groupe ngarmi Nouakchott tawi mi pelle no groupe ene mballa surtout fedde emin nde tinnimi amen no feewi kulli amen laabi ha gita amen no moƴƴino ha moƴƴiti min mbaɗi noon plainte uji plainte min nawini ɗum ɗo min nawini ɗum Belgique on tinino kadi plainte Eli Wulda o ɗon waɗanoɗo ɗo o ha yimɓe ndaara jagguɗe men wonno France wallata ko safalɓe Mauritanie naaɓe laamu Mauritanie ko France wallata ko laamu Mauritanie Eli nde ari nde ɗo ɓin dogni ɗum wawata wonde Eli wawa dogde taw wona ko kamɓe dogni ɗum hay kadi ni colonel yejitini nde on ɗon e arino ɗo kadi ɓe dogni ɗum on hande nan attar ko kañum wonno commandant région Nouadhibou ko France jooɗe men so mbarodi noon ƴefti takkal muɗum fawe wojere dillata ko heddi ko en ngari ha ɗo hitande fof men mbaɗa ko wayni nden hitande en jeehi ha inal min jeehi toon min ɗeɓani yettade kono Allah yettini amen e dow jam min ngari fof min dartine kono so yimɓe ngati tan mbo jaafoɗe kam de mbo muñani cuuɗi dañca ƴulɓe il faut ko muñen cuurki pour dañen ƴulɓe ñande henata ni min ñalli ko caggal tan min jaltu Nouakchott tan o min ñalli
gil subaka ha hiire police gendarmerie nangi amen ko ndaande birande jagga ha yalti ha ummi toon arti ari birande arte amen waɗi ko réunion wi amen bele min jawtat wocirama baɗa sal en jawtat mbimam wallahi en jawtat ko kay en darta ko ɗo puisque wona ɗo adduna men umminde men ko inal tawde ko inal umminde men ko toon paaɗen ɗo kalatmi ɗo haade mi jofnude hawre Maymoun Alpha toƴƴi dande wone woyde ko ɗon tan hankadi yimɓeɓe haybo ɓandu mum maayi noon yimɓe fof dari min goni e laawol min mbaadi heen min ñalli heen haa janngoye mum toon beeta emin puɗɗi arude ɓen tan inal e Nouakchott mbayi ɓallidurde e otoji ɗiɗon mbayi yaawde ala e gendarmerie police tan min mbawa hay taɓan ɗi to min jetti toon ene yurmini mais quand même min jiyani toon quand même ko wayni bamulli e caggal ndomen jaati duttide laawol gongol ngol ko ndeen si holli amen wamude 28 novembre juugal noon ne fotina no Allah fonnuno ɗum eyyi si Mamadou holli amen ɗon adan on ko ɗeɓnoɗo fayito c'est normal jomum duuɗi ma won presque duuɓi nawgas yahani toon c'est normal nawgas e quelque yahani toon c'est normal ɗum wayno fayito ɗum ew caggal ɗum ɗon noon yimɓe jinno hitande fof taw yimɓe ne jaha kono en dañirani noon kono jamma accace yo yimɓe jaggu hen tan en jiilaki haydara noon e aduna men sona jugement sona justice en jiilaki haydara e caggal ɗum ɗon rewɓe ɓe kadi ni oɗo kuɗaɗo nde ari nde wii ene waɗa indemnisation adan o e nder haala makko o wino komo wallita veuve uji o wallita les orphelins o wallita ɗumen ɗum wonno haala makko adan do ari nde wonno o lomtino ɗon ko siidi darinoɗo wi ene fewdo ene waɗa justice ene waɗa haali ha heewi nde aɓe jii tan ɓe gandi hunde fayi ko ɗo boni tan o yawni o waɗi coup d'état beele haala ka darto o ƴeftiti ɗum do ari nde o wi komo wallita rewɓe ɓe puisque miskineɓe o wallita ɗumen ndu yihi ha ɓooyi o waklita haala wonno mbo andi ene wawi wonde wonno koye essayde o gayni o waklita haala o wiiti ko indemnisation noon hol ɗoɗo indemnisation haade indemnisation waɗede kay ko ma justice waɗe ha gasne connection so gasi noon indemnisation fuɗɗarde kono wonno ko waɗi fof ene wawi kalke ɓe mbaɗi e nder men enen ɓiɓɓe ɓaleɓe murtaninaɓe kala ko safal ɓe ƴefti bonande en mbawi fawde dow men yaw mbeɗe eeri ɓiɓɓe ɓaleɓe murtaninaɓe mbeɗe eeri dental mbeɗe eeri rewɓe e worɓe mi wiyani rewɓe worɓe tan puisque ngeɗo haare wulago jamma woppittake e goto wulago diallo woppittake e goto ɓerande ko joguinoɗen e hojomaji gasi eɗen mbiyamo tan o jarama eɗen duwono radio Kokoriko e wondimo fof eɗen duwono kala ɓesnuji halpulaar ɗe mbawi wonde e aduna he ha tengte Mauritanie waranaɓe worɓe men rewɓe men ɓiɓɓe men eɗen mbiya yo Allah yurmoɓe yafoɓe yo Allah feññin gongane kadi yo Allah faw gonga e dow fenade yo Allah yaltin ko suuɗa ɗo ko ha aduna fof wawa settade ɗum noon haade men so tawi eɗen jiiɗi jokkude ɗacce tan wonde ɗo baynoɗen ɗo hen haade meɗen ɗaftu e moɗon inchallah taala Ousmane Sy bisimilla maɗa e radio Kokoriko international